يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل الله تجيجو oburni daha jaga kahonoma bodowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique nayoɓe ngame jamaji so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere feenjay ɓatake bindaɗo nasande jeegomboy hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fahati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama enen kala en denti en mbi alhamdulillah duwuji mon e kirjinali mon e wattude mon haqqillaji e ko waɗete ko yo Allah yeɗen moƴƴere ya rabbi ya rahman eɗen jaaha tokkay hayɗi wuro teddugo malango hewngo gandal ko ƴooga heewi ɗon naftora e windere juuroɗen khalifa diine o ceerno ahmadou tidiane ba min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama kono ne kadi musidɗam guiɗam sehlam ceerno haali aboubani salminma ene juuroma nirtuma teddungal e duwaw kala a jarama nden ha to melgamali tawen ɗon ceerno khalidou so guiɗo mi salminima mi juurimama min duwanimama min ñaguimama duwaw kono ne kadi jeen ha to leydi gambi tawen ɗon ceerno mouhamadoul amin ly to bangueru guiɗo ceerno mi salminima min duwanimama min ñaguimama duwaw ceerno ahmad dia haɗa mayni sarifayni gonɗo hande ɗannugal min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw ceerno aliou diawo ha to kermasar min calmini min juurima e dendagal khalifaɓe guine bisawo kono ne kadi ceerno abdoul kande min calmini min juurima ceerno haali abdoullahi sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama hono gowɗa duwanademi go kala mi bismimama wima mbara fini sa fini alhamdulillah joom fini bisimilla maɗa calmina bandiraɓe gaddanen ɓe tufam noppi kame poɗɗe ɗoygol aɓe nayo ɗon ɗo dande ceerno ousmane ly ñuñata less aɓe beltoɗon no fewi ɗum noon bisimilla maɗa ceerno وعليكم
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدي سار مسلمتي مام mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mumen nden ko mum won e ma en beltanima Allah gartirɗo en ɗo ha mbawɗen jottodade ɗo e waɗande bandiraɓe men ko gownoɗen waɗandeɓe so jewte annabaɓe e gurdam mumen. En calmini neɗɗo fof julɗo fof ɗo wawi wonde e jokli windere nde. En gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e aduna. Caggal jinnaɓe men en calmini Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye, en calminimo no fewi, en juurimomo, en ñaguima Allah nde Allah junnata gurdam makko. Ko ɗon calminɗen kawmen ceerno men ceerno Khalil Mbaye, duwoni ɗum kadi duwoni ɗen ɗum kadi nde Allah junnata gurdam mum, Allah lowomo cellal. Ko ɗon calminɗen guijam sehilam ceerno Abdallahi Khalil Seydi Mbaye. Ko ɗon kadi calminɗen ha galle ceerno men kawmen Ahmed Tidiane Sakho. ɗon calminɗen kaw Moustapha kanko e galle o fof. En calmini bandiraɓe men to mbawi wonde fof. En calmini sohna Haw Konte e galle mumen, en mbimo bisimilla, Allah yettinimo ɗo ñalawma hanki o. En jettanimo Allah o yeehe jaam o arte jaam, bisimilla makko, alhamdulillah. En calmini musidɓe men fof wonɓe e foftere mumen, yo Allah artirɓe e dow jaam. En calmini sohna Khadijatou Mbaye to Sanowa, en calminimo no fewi, en ñaguima Allah yo kisal Allah e nden kam wone makko. En calmini Salli Ndiaye, Salli Mamadou Ndiaye tawetete to Wiliyelo Wel. Ko ɗon calminɗen Demba Diop, eɗen nawtamo ha to Ndendori kono mo tawe ɗo Wiliyelo Belɗo. En calmini dendagal Soringo naɓe, kono en calmini dendagal Dondu naɓe. En calmini Baba Sildou Mbocc, en calminimo no fewi. Ko ɗon calminɗen Baba Demba Diallo, en kastata salmindeɓe. Ko ɗon calminɗen kadi sohna Juumo Ba, Habi Kala Jew, en calminimo. Ko ɗon calminɗen kadi Acca Oumar Baal, ko ɗon calminɗen Salamata Baal, ko ɗon calminɗen sohna Mariam Mamad Demba, en calminimo no fewi, ko gotal e tergal men tiɗɗe to Mauritanie to. En calmini ɓeɗo fof, hay goto hen en goppani. En calmini Mauritanie naɓe fof, en jettiriɓe Allah, en jettaniɓe Allah. En calmini Baye Fall Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye to wawi wonde fof, en ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ko mum won e makko. En calmini en ɗam Mama Wadda fof, hay goto en goppani. En calmini Rugiyata Kunasi, Fatimata Kunasi, jinnaɗo men Jeyni Bel Nomo, en calminiɓe kamɓe kala, hay goto en goppani. Kumbis ɗi en calmini ɗum to Strasbourg. En calmini dendagal julɓe no mbawi wonde e jokli windere nde. Mawɗo men Tamara Ba, en calminimo. Usoy Ndiaye, en calminimo kanko e cuddiɗo sohna Mariam Ñiwa, en calminiɓe kamɓe kala. En jetti Allah no fewi Seydi Sar. Ɗum noon mbaɗa andi mi artirare ma konngol hoto ɗum juutde ha ɓurti, ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sar. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy a jarama ɓe ɗemgal ma rewi e inɗe mumen e ɓe hettiɓe ɓe kala, en denti enen kala, en calminiɓe, en juurimamaɓe, en ñaguimaɓe ɓe duwaw. Ɗon
ɗo ɓe duwotoɓe kettoɓe beltiɗo en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina. ceerno Khalidou ɗo jaraten ɗo Allah yamiri denowo demal aljanna yo nange catal ɗuuba ki lekki ɗo kalaten ɗuuba ɗo kalten aljanna ɗo kalten Idrissa. hande ko ɗon teddinirɗen ɓeɗo musidɓe tedduɓe wadɓe fayida lewru korka yawtundu. hande so tawi ɗeɗo kaɓirɗe aɗe degla ɗe gueɗe ha yimɓe mbawa heɗade ko sababude mabɓe conno o matériel timmuɗo baɗɗo fayida eɗen duttaɓe teddugal saabu kala nanɗo welti hen duwi hen aɓe jeeyi eko ɓuuri forde e baraji ɗi keɓeten ɗi nde tawno ko kamɓe coodi matériel nde tawno ɗum ɗo hen namdi ko kaɓirɗe saabu eɗen gandi waddude yewtere e sifa mbadi wandini ha ɓuura labtude wona haydara namdi tan ko moye one namdi ko matériel uji taw ko timmuɗi celluɗi taw ko tiɗɗi bawɗi fewnude ha feewa yuɓɓa ara yetto nofuru moni kala wawa naftorade. haaloɓe ko haaloɓe tan kono ko régla ɗum ha feewa ko machine ngaji sodɓe ɗin machine ngaji rowane noon. hande oɗo kalten aljanna ɗo koɗo ciftaten ɓe teddiniren ɓe ndeɗo henna yewtere hande woni ceerno Alhaji Samba Gangue kame galle mum e joom suudu mum woni sohna Khadijatou Dia ñamowo ñebbe o jeeyaɓe toon to wendu Boseyaɓe ko noon kadi ceerno Ahmadou Thiam ɓurandirede Baya Thiam kame galle mum e joom suudu muɗum woni sohna Aissata Ndiaye ha toon to Sinthiane Padalal ko noonne kadi ceerno Sarif Mbodj kame joom suudu muɗum jinnaɗo tedduɗo woni sohna Soda Konté jeeyaɓe ha toon to Dondu saabu donduɗaɓe ko tedduɓe ko horsuɓe ko noonne kadi ceerno Oumar Diary wela dande wela ko wirdata wela ko jangtoto salatu ala nabi sallllahu alayhi wa sallam no wowi wiide Alhaji Samba Gangue noonne kadi min nawtuma ha toon to Sanguelo Bali an e galle ma kala ko noonne kadi sohna Sira Gako banum debbo Annabi Yousufa kono kadi banum debbo ceerno Khalidou e banum debbo Sar Abdoullahi Sar min nawtuma ha to Boseyaɓe. hande o ko ɓeɗo henno teddinira oɗo henno ñalawma nde tawno kadi alhamdulillah ko yettude Allah. ɗon noon calminɗen ceerno Demba Huudu Tall kañum ne waɗi hen ballal payodingal no feewi nonne kadi ceerno Baba ha toon to États-Unis d'Amérique e dendagal bandiraɓe kala. ceerno Haali Abdoullahi Sy ɗo jaraten Allah yamiri denowo aljanna o yo nangue cate ɗuuba. bisimilla maɗa Seydi Sy. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e ndenka mum won e ma en jetti Allah Allah gartirɗo en ɗo joni e jokkude jewte men ɗe gownoɗen waddude e musidɓe men julɓe kala ɗo ɓe mbawi wonde. alhamdulillah yo Allah heddan en kattanɗe men wawde gollodirde ko poɗɗen gollodirde. alhamdulillah jarama Seydi Sarr ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen ko goppirnoɗen koɗo Allah yamirno Khazinul Jinan woni denowo aljanna yo weddo catal gummigal to aljanna to catal ngal ko catal lekki wiyeteki ɗuuba yo weddo ɗum. Allah wimo weddo ɗum maccuɗam biyeteɗo Idrissa weddo ɗum maccuɗam biyeteɗo Idrissa o nanto hen pooɗa catal ngal addamo e nder aljanna omo yiɗi yiide aljanna.
e on saha ridwana kañumne o ƴetti catal o weddi ngal telli ha ngal yetti galle annabi idrissa fataallaqa bihi o nanti hen nde o nanti hen tan catal fooɗimo o fayto dow asmanuji nde o yetti asmanuji ridwana nannimo e nder aljanna woni fara'a ma ra'a aw fara'a ma fiha min annaim o yi ko woni toon e ne'maji o holla galleji aljanna o holla koɗorɗe yimɓe ɓurɓe moƴƴude wonɓe e aduna he goto fof o holla nokku mum aljanna ɗo ko galle kaari ɗo ko galle kaari ɗo ko galle kaari eyi ɗo ko galle ma ɗo ko galle Abdoulaye Sarr ɗo ko galle Khalidou Abdoulaye Sy ɗo ko galle ɗo ko galle ɗo ko galle machallah enen julɓe fof yo Allah nannoy en toon wota Allah heddu hay goto so wona naatiya toon barke annabi sallallahu alayhi wa sallam hay so wonko neɗɗo waɗi yo Allah yaafo ɗum ceerno ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle ɗo ceerno weeli ɗo ne weeli sanne kala keɗiɗo ɗo henno nani ɗo weltiɗo yo Allah hollu ɗum galle mum aljanna guila no wuuri ya rabbi ya rahman ɗo ɗen beltiɗen enen kala eɗen ketto pittal ɗi ne belti no ɗi beltori ni henna ya taw ko ni Allah weltorini en ya taw ko ni weluy Allah woniri e meɗen ceerno Khalid ɗo kalɗa annabi Idrissa hollama galleji yimɓeɓe kala o yi gallam o yi galle ma o yi galle hettotoɓe alhamdulillah eɗen mbiya tan ɓeɓe kalɗen ɗo nane hande kala beltiɗo weltoriɗo hen masiŋaji ko kalata ko baraji ɗi ko kamɓe jeeyi eɗen jokki noon wadde erago faade joom en doole oɗon gandi Jayde Weltare TV dañi joni duuɓi sappo lewru avril fanu ndu wattaɓe duuɓi sappo Jayde nde noon ne sohli ɓesgu mum ene sohli rendo ngo nde tawno ande yaaji ande sohli doole ande sohli kaɓirɗe ande sohli weeɗede jungo ande sohli ballal wona waɗoɓe Jayde nde ballete ala alhamdulillah amin mbawi taw rokkude dépasse yettude Allah ko Jayde nde wallete saabu so Jayde nde wallama kala naftoriɗo ko an naftori woto wi a walli Sar Abdoulaye Sarr en wi a walli Jayde nde a walli hoore maɗa ɗum noon eɗen berti juuɗe kala keɗiɗo bisimilla muɗum ballal mum ene sohla e Jayde Weltare TV ha ɓuura kadi wawde jokkude golle mum juɓɓude kono on waɗɓe ngal baɗal ɓe on jarama guila rowani ha ɗo kala ko golla hen oɗon jeeyi hen walare mawde kono ni jeeyi minen min jeeyi tan koko min kalata ko kono ko hakkata naata e noppi yimɓe go ko onon alhamdulillah on jarama yo Allah yo moƴƴen ceerno Khalid Abdoullahi Sy est ce que ko Allah tan wawi annabi Idrissa yi galleji men aljanna ko wadde ridwan Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol en calmini ɗo mawɓe men biyeteɗo Haruna Coulibaly ɓuri andirede to men to noon ko Demba Dene kanko e cuddiɗo makko moƴƴo ñaamo ñebbe noon wiyete ko Hawwa Ndiaye a jarama Seydi Sarr caggal ɗum annabi Idrissa ɓooyi aljanna to seeɗa o ñiiɓi toon seeɗa e on saha noon Idrissa ari tawimo ɗon Idrissa tawimo mo jooɗi tan wimo jaafoɗon de Ridwana ari tawimo mo jooɗi kanko Idrissa Ridwana wimo hankadi de wona ganduɗa tan ko yiide aljanna a yi aljanna hankadi aɗa wawi arde hankadi jalta o
wi i kañum de Ridwan mi anda so tawi ko noon weɓirta o daari aljanna o daari neamaji gonɗi hen o yi no way welde o yi no way deejje o yi no way ɓuɓde o yi tan hankkadi no gueɗe ɗe i Idrissa wi ko laaɓi ko tan min mi wona jaltowo ɗo o wi ko hanma yaltude o wi ala mi yaltata ɗo neɗɗo no naata ɗo yalta o wi ala ɗo wona ni natirte tan neɗɗo heddoɗo ala ɗo waɗi kono natirte waɗi ko ɗo neɗɗo rewata a yahan garɗa tan ko wadde promenade garɗa tan ko wadde visite ko ɗum adduma kono a wawa heddade ɗo jogorɗo arde ɗo ne heddo ɗo o jogii ko no ardata jogii ko ɗo rewata jogii ko gollodirte e lawol he iyan ɗum fof a waɗani ɗum ngara mbiya garowo wadde visite e garowo hodde ɓe gona gotum ene jogii kuule garowo hodde holno ardata o famani noon ɗen kuule Idrissa koko waɗi ɗumen o anda ɗen kuule Idrissa waɗiɗi kanƴi fof o wi noon Idrissa yo yaltu Idrissa wi yaltani hankadi wonti duko hakkunde mabɓe caggal ɗum noon o felliti namdare Idrissa joni hol dalilu ma e wiide a yaltata saabi min de jomiraɗo noddimi wi ko aɗa yiiɗi wadde ɗo visite aɗa daara a ari a daari a gasni ka a yaltat min ko min rasna oɗo galle o wi ala mi yaltata o wi joni hol dalilu ma a yaltata ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdoullahi Sy alhamdulillah gonga annabi Idrissa sabu neɗɗo ƴettata laanel iwa Sénégal walla Gambie faye Mauritanie faye Maroc fiyoyɗe ben peƴƴe bonde ha nata Espagne yi nemaji goɗɗi toon ɗi wiyeyo arti Afrique jamais artata jaggagol lawol nikka yaha ɗo hen ha Mexico fiye jawdi mum tete nata Amérique Donald Trump ara yo joomum yalta ha ɗum kay ala hen kankone woni baɗɗo visite ko ƴettuɗo visa ne jogui golle leydi mum yeehi leyɗele Europe ɗe walla Amérique waɗi toon séjour seeɗa o wiye yaltu hoot guila visa ma gasani kono kay dewɗo ɗo ala gonga makko de yo nangtotona tiiɗa ko yiru tan noon ɗo annabi Idrissa naati aljanna ceerno Khalidou ene wadda e Ridwan yaltumi yaltani eɓe dugda ko ɗo calminten jinnaɓe men tedduɓe juuroɗen mawɗo debbo o woni Horsi Fati yo duuso ɓooy calminen ɗon Bayal Abdoul Djinda Kumba Abdoul Djinda Sadou Abdoul Djinda nonne kadi Dieynaba Abdoul Djinda Farmata Abdoul Djinda ɓen mbiyamo Khadijatu Mariama Abdoul Djinda Ousmane Abdoul Djinda Dahiru Abdoul Djinda ko hakkunde kawiraɓe yimiraɓe kono kadi gonɗo aljanno woni Aminata Abdoul Djinda ɗo annabi Idrissa woni to aɗa toon en calmini dendagal wuddurnaɓe kala hay goto en ɗaccani nonne kadi sohna Aissata mi salminima mi wima Seydi Ndiaye sohna Zeynab en calmini dendagal bandiraɓe kala en juurima ɗumen ceerno Haali Abdoullahi Sy est ce que Idrissa wi yaltani malaikana namdomo holko Idrissa jaabimo Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini ɗo kaw Yahya ko ɗon calminɗen kadi kaw Saïdou Seydi Sy alhamdulillah ko ni de woni no Idrissa wi o wi mi yaltani o wi joni hol dalilu mo mbiɗa yaltani o wi Ridwan wi nam o wi mbeta Allah wiyano kullu nafsin zaiqatul mawti Ridwan wi hey Allah kay wi noon min kay mi haalnima ne waɗi kuule ɗo poɗɗa rewde sa rewani ɗon moƴƴantama heddade ɗo o wona Allah wi noon o wiya ha
o wakkata zoɓɓutuhu o mi meeɗi mayde nde oya meeɗi o yimi meeɗi mayde nde imin mi mayi gurtumi o wi joni kadi gueɗel ɗimmel Allah wiyano wa in minkum illa wariduha o ya o wino noon kay ɗum fof jeeya koye kuule ɗe jinnomi haalandema de i ceerno wongaɗa waɗatto ha kay mi joli ɗon ay ɗo Allah wino hay goto wasara rewde ɗon leɓol sirati leɓol siraɗo kala ton oye mi rewi ɗon oyi Allah o yaha mi rewi ɗon mi rewi ɗon an ko an ronki famde kono min kay komi baɗɗo fofof so ɗum ɓenni gueɗel tata ɓiwel Allah wiyano wama hum min ha bi mukhrajina wona namdiɗa ham ko dalilu o yaha o wi ko ɗum kalantumami Allah wino so yimɓe naati aljanna jaltata Allah haalin ɗum oyi aha Allah haalin ɗum oyi jonno mi naata mi yalta te kadi ko Allah wino ko fof waɗi ɗum mi maayi mi wurti so ɗum ɓenni mi rewi ɗo leɓol siraɗi ɗo mi ara mi naata aljanna mi yalta i ɗum holno jogormi wiyete i ceerno malkisare ke ko ɗon haaɗi ko laaɓi ko tan mi yaltani ridwan andi hen e on ɗon saaha Allah subhanahu wa ta'ala e hoore mum Allah subhanahu wa ta'ala e hoore mum o noddi Idrissa o wi Idrissa o wi ridwan jaafoɗon o wi oɗo maccuɗam o jiyaɗam Allah o wona jalto aljanna o woppumo toon Allah e hoore mum noddi ridwan habri ɗum oɗo wona jalto aljanna woppumo toon ay ngol ɗo konngol ko ni lelori seydi sa ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jetten jokken golle issa Idrissa en waɗi konnguɗi kewɗi ngol ko ni lelori ngol ko ni lelori ko ɗo calminen kaw Yahya Abdoul Djinda guiɗoma sehilma kaw Sadou Abdoul Djinda kaw Ahmadou Gueladio mi salminima nene Rahmata Gueladio nene Sala Gueladio kono kadi nene Fadimata Gueladio ha to Ndulmaji Dembe Seydi Ba en calmini dendagal bandiraɓe kala en juurima ɗumen kono ma en jaha to lobbude yurmede tawin toon sohna Binta De to Nouadhibou e sohna Mariama Baal to Carrefour Madrid baɗow gollal payidingal e ɗeɗo jewte beele yimɓe kala mbawa heɗade ɗum moni kala weltoro min calmini min juurimama en calminon dental yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e gardegol ceerno Ousmane Ly ceerno Haali Abdoullahi Sy annabi Idrissa ɓamtama faade asman no foti duuɓi o yaranno e hole asmawuji mo tawete ceerno Khalid Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo kisal Allah e ndenko mo wonema amina ya rabbi en beltima no feewi en calmini ɗo ceerno Mamadou Anne to Cherzi ko ɗon kadi calminɗen coddiɗo makko o taw ko mawni men sohna Hawwa Sy ko ɗon calminen ceerno Ahmad Tidiane Diathié ko musidɗo men ko giɗo men ko habibu men saabi Allah e nalaɗo mum gorko moƴƴo en calminimo no feewi kanko e galle makko Seydi Sarr annabi Idrissa ɓamtama fewde e asman mbiɗa nde o ɓamtere fewde asman nde no foti duuɓi o jogui nde o ɓamtere fewde asman o jogui ko duuɓi 300 e duuɓi 60 e duuɓi 5 annabi Idrissa en mbi o neldama catal o fayi dow asmanuji nde o yahat toon nde o jogii ko duuɓi 300 e duuɓi 60 e duuɓi 5 kanko annabi Idrissa ko ɗiɗo duuɓi o ɓamtira fewde e dow asmanuji
eɗen gandi noon Idrissa, annabi Idrissa e annabi Isa ɓeeɗo ɗiɗo nena nguuri to dow asman. Annabi Idrissa noon wiyama o woni ko asman naya ɓiijo Seydi Sar, liya namdimo ɗum, o woni ko asman naya ɓiijo. hen saha o rewa ɗon Allah ɗo asman naya ɓiijo ɗo, hen saha o yaha to nder aljanna o nemoyo toon, ko ni tan o woori. hen sahaji o tawete koɗo asman naya ɓiijo ɗo, hen saha o tawoye to nder galle makko aljanna. o hakkude ɗo tan o woni kanko annabi Idrissa. nde so Dieynaba Dieng gonɗo ruwa o so dañino ɗum o ɓamat ɗum no feewi. kanko e Ceerno Malick Seydi Dieng en. joni noon annabi Idrissa ko ɗo tan lombi, ay ko ɗo henne maleykaji jiimo kanko annabi Iblisa. kanko annabi Idrissa ko ɗo maleykaji jiimo, nde ɗi jiimo tan no wayi nemade dow asmanuji he ni, no waɗirta hen ko wela ni, maleykaji ɗi gañi ɗum ɗi kasidani annabi Idrissa. ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou, min kay so mbaɗo wawi ñagade Allah tan wallami tan, so saha o yonti tan o sefami o waɗami tan no Idrissa waɗani tan mi nawe mi wasa dañde yenade. ceerno waɗi fayida. annabi Idrissa nemi koye hebde ɗo tan ubbe ga hen ceerno hunde ene jiiɓi pada tan hande yimɓe ñaaye foof ni tan cefeɗa tan naweɗa nanneɗa aljanna ndeeƴa, walla mbaɗa e asmauji towɗi ɗi aɗa nemo aɗa woni e gurdam moƴƴam. ɗum mboɗo sohli ɗum ceerno. alhamdulillah. yo Allah newnan en moƴƴere, yo Allah newnan men moƴƴere, yo Allah newnan men moƴƴere, o yaafo en, o heɗa men moƴƴere. en mbawa rewde Allah komo welire en yo wele en tan, ko woni gonga ceerno. kala ko moƴƴi Allah waɗanen ya rabbi ya rahman. ceerno Khalid Abdoullahi Sy o nema mo ɓi Adama dañi hakkude asman nayi ɓiijo e galle mum aljanna, malikaji jolni hen kiram hasidagal, tawno aɓe kira ɓi Adama no fewi, nde tawno kamɓe koye dewe Allah tan musɗe ɓe goni. ɓi Adama noon ne rokka tuyoji kewɗi ɗi ɓe dokkaka. ceerno, holko malikaji ɗi mbi e Idrissa, e holko Idrissa haali, e holko Allah jaabi malikaji ɗi ceerno Khalid. Seydi Sar mi salmitimama, mi weltanimama no fewi. en calmini senjenaɓe foof, ceerno Chouaibou en, ceerno Saydou Lamen, ceerno Aliyu Ndiaye en calmini galleji ɗi foof, mawɗo men moƴƴo sohna Hawa Pendo Rugiyata Sy, bani men debbo sohna Dieynabel Nomo, jinnaɗo meɗen, en calmini fof hay goto en goppan. Seydi Sar mi weltanimama, aɗa andi maleykaji ɗi koko kasidi Idrissa. ɓe jii no Idrissa wurdi e asmanuji he ni, hasidagal ɗeɓi nangude ɓe seeɗa. ɓe noddi Allah noon, ɓe mbi joomi amen, mawɗo amen, kilifa amen, ma kana li hada al abd al mukhdi an yasira fi maqami al malaika. ay oɗo maccuɗo ma mo ganduɗa meeɗi wofdema hay sinno ko gotol, o hanananimo nde o wattinta e nokku maleykaji ɓattiɗima ɗi. ala oɗo o fotani wuurde ɗo henna, o jeyaka ɗo, o moƴƴi ko
ko addunoma ko so gasi o rutto to wonno to malaikaji ɗi mbi noon jomiraɗo subhanahu wa taala. Allah noon haalde e maɓɓe, Allah wiɓe onon on gusti ɓiɓɓe adama sababu nde golle maɓɓe sa a fof ko ni mbatton gila nde mbimi mboɗo tagamo malaikaji koko ɓooyi ruttude gueɗe bani adama gila nde Allah subhanahu wa taala yinno tagde baba adama o noddiɓe kamɓe malaikaji nde o noddiɓe o wi min de mboɗo yiɗi inni jailum fil ardi khalifa mboɗo yiɗi tagde e dow ndiɗo leydi mboɗo jogori wadde hen lomto mo ene lomto e sinude jamiro jam e rentade kaɗe am ɓaade wonnoɓe ɗo ɓe jaɓani wadde ɗum ɓe diwama malaikaji ɗi ɗon e ɗon mbaɗi refusé mbi wonde a waɗata leydi hemo ene bonna ndin a waɗata leydi hemo ne rufa ƴiƴam te minen amin ɗo hen amin cuɓina e yettudema amin cennuma kala ko handani e ma walla kala ka handani aɗa ƴetta goɗɗo aɗa lomti minen kay ponno lomtinede e dow leydi he ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. aɗa andi ceerno Khalidou e oɗo fannu omo heewi jeese ha sidagal neɗɗo moƴƴo gando ene horsinma tan gara ɓattinma hoore mum tan tara buyaji pirliɗɗi gañma mbatta hiiɗadema mbatta hiiɗadema ya ummo ɗon walla neɗɗo moƴƴo patron joom ngalu horsinma yinma ɓen ɓe gandama no feewi ɓe sa watti arde ɗon ɓe ñirɓintu ɓe jewtitta e ma no feewi de ɓe mbaɗa moɓɓolel mabɓe to aɓe kaala ɓe ɗaccumaɗa saha kala ɓe ƴeewa koɓe takkuma beela ɗe weela ko hasidagal tan fof neɗɗo so tawi Allah loowi e makko korsa iwde neɗɗo faade makko wari wo tawi mon teddodire e makko ene wawi taw kanko jogoronde sababu ko on keɓatano ko mbatton hebde ɗum kono son kasidinimomo hawon donki yiddemo ene wawi ko ari ko wawde yoltande mun hujje o ko donc on hebde hujje moon haade ɗon kanko heɓa yaha bolol makko hasidagal moƴƴani neɗɗo yoppu hasidagal aɗa ñaama e barme aɗa yiɗi o yula aɗa waala e nokku aɗa yiɗi bona aɗa wuuri e neɗɗo aɗa yiɗi o yana fof ko hasidagal ɓolal haaside noon moƴƴanta ɗum ko yowat reconnaître hasidagal mum kala haaside heptin hasidagal ma ƴeewa lawƴude beele giwa hen saabu sa iwata ena ɓamtatako won yimɓe ɗe goodi ɓe cuurkat tan ha abadan a mbawi nawede ɗo ha Amérique a mbawi nawede ɗo ha ɗaɗon hayɗi kono ɓe cuurkat tan haaside hay sa waɗi ɗum e nder banque suurkat banque o sumaɗa laaɓa o yalta zéro ɗum tagui haaside ala ko wawi dañde haydara e aduna muɗum an keɗotoɗo noon so tawi aɗa andi hasidagal ene ma a yiɗana yimɓe moƴƴere a yiɗana men ɓamtare sa yi neɗɗo waɗa hunde ɓerde ma suma ha ɗeɓa signude walla ha tension ma ngabba lawƴi ɓerde ma tuuba garta e peewal ma yi joni joni wallahi ɓamtoɗa saabu mo kasidontoɗa o ko o tan yahata an a yahata ceerno Khalid Abdoullahi Sy en calminiɗo ene mawniraɗo baɗɗo fayida o woppa Guèye ha toon to France kamɓe joom suudu mum sohna Rougui Ba e joom suudu mum sohna Mariama mi nawtomon ha to sange Lobali kono kadi en calmini sohna Yumma Aissa en mbimo Seydi Touré debbo moƴƴo julɗo baɗɗo fayida labɗo reetu min nawtuma ha to Fas Gounas e dendagal Fas Gounas naɓe kala e khalifa Fas Gounas en calmini en juurima nde Allah ɓamtata ɓesgu Fas Gounas naɓe kala ha paya dow hono no darapo ni ceerno Khalidou ndeɓe gaybini Idrissa Allah jabti e holto ɓe battidi ceerno Khalidou. A jarama Seydi Sar en beltima no feewi en calmini
ha joni senjenaɓe fof sohna Maymuna Mbayi en calmini ɗum ko ɗon calminden mawɗo men moƴƴo jinnaɗo men Jaari Belli Mbayi, mawɗo men Kumba Gedda Sall, sohna Maymuna Gueye, ɓe fof en calmini ɗumen. Seydi Sara, maleykaji koko ɓooyi ruttude gueɗe yimɓe gila nde Allah yiɗi tagde baba Adama en kaali ɓe ceertani e aybinde ɓiɓɓe Adama kala nde dañi ko ganduɗa ko ene ɗeɓi ɓattade ɓe seeɗa. Kala ko ɓatti asman ɓi Adama kala gueɗal makko jiyangal to asman to tan maleykaji gaybinat ɓi Adama o ne heewi wonde. ɗum waɗi nde ɓe jii oɗo Idrissa no ɓattori toon, no rawata toon Allah, no ñiiɓiri toon, no deeƴiri toon, no nemori toon, tan ɗone ɗon ɓe noddi jomiraɗo ɓe gulliti ɗum oɗo fotani wonde ɗo. Onon kon tagaɓe kon laamaɓe, o ko tagaɗo ko laamaɗo, goto fof ɗo woni ɗo koko waɗa ɗon. Holko wondi on e wiide o fotani wonde ɗo walla o foti wonde ɗo? ɗum kay ko baɗɗon ɗon o onon fof tan kanko ɓuri andude. waɗi ɗone ɗon Allah wiɓe on gaybini ɓiɓɓe Adama sibi golle maɓɓe ɗe ɓe gollata. haade falaw rakibtu fikum ma rakibtu fihim min alshahwa wa qaddartu alaykum ma qaddartu alayhim min alkhadaya la faaltum azamu min fi'lihim. Allah wiɓe dani wallahi sinno Allah wiɓe sinno mi rondino e mon ko donmi e maɓɓe ko e tuuyo, mi hoddiri e dow mon ko koddirmi e maɓɓe ko e goofi. oɗon gandi ko min rondiɓe tuuyo de, oɗon gandi ko min hoddiri e maɓɓe goofi de. ɗum noon so tawi mi waɗino ɗum e mon ma on gollu golle ɓurɗe mawnude e golle ɗe ɓe gollatde oɗon ñiŋa ɓe. qalu subhanaka rabbana ma yanbaghi lana an nu'sika. kamɓe maleykaji ɗi ɓe mbi joomi amen senare wodanima hananani min minande min gofanma minan min gofatama. Allah wi woto mbaɗe, ɓe mbi minan min gofatama abadan, min gofatama ɗo ɓe mbi min gofatama ɗo noon ko ɗo kanne tan yewtere men so Allah jaaɓi ha Allah hokken hawde janggo jokken yewtere men holto Allah wattidi e ɗiɗo maleykaji hakkude mabɓe holto wattidi. ɗi maleykaji ɗi kewani qissa majji hewani jokkede e oɗo qissa, kadi hewani haalede wonde qissa majji arti koye sababu annabi Idrissa, hewani rendude kono en bitti en tawi qissa majji woni sababu gargol muɗum, woni sababu ɗi dañi ko ɗi dañi ko sababu nde annabi Idrissa. hewɓe mbiyata tan koɓe jii golle bani Adama ɓe jiyanno koko moƴƴi, ɓe mbatti yiide ko boni, ɓe mbatti ñingde bani Adama en. Allah subhanahu wa ta'ala wiɓe woto pelɓeɗo ko kañum waɗi ɓe ni, kañum waɗi e maɓɓe tuuyo. hay sinno koye maɓɓe wanno tuuyo ngo waɗi e bani Adama, maɓe mbaɗat golle ɗe bani Adama watta walla ko ɓuri ɗum, ɓe mbi ala ɓe mbaɗata ɗum kamɓe, ko ni tan andira. kono en jangi en bitti wonde ko sababu nde annabi Idrissa addi sababu ha qissa ɗiɗo maleykaji ɗiɗi ngari. ma en kalmo janggo so hawri e welede Allah inchallahu taala. so ɗum gasi qissa annabi Idrissa oɗo omo waɗi fannu goɗɗo no ardi, omo waɗi fannu tataɓijo no ardi. so Allah jaaɓi ma en kal kanji fof, ma en kal ɗimmo o e oɗo ina ɗeɓi nandude seeɗa wonɗo ɗi ceerti, kono noon tataɓijo o nandani e oɗo haydara. kanji fof ma en kalɗi so hawri e welede Allah. ɗum noon mboɗa andi ko ɗo yewtere men haaɗi hande Seydi Sar, mi woppuma ha Allah hokka en hawrude e janggo. en calmini dendagal bandiraɓe fof,
en duwanima dendagal julɗo ɗo woni en ñaguima Allah yo Allah wonan en yo Allah wondu e men amina yo ya Allah rabbi humto hajuji men yo Allah reen en yo Allah suur en amina ya kala ɗo julɗo woni kanko andi ko yiɗi e moƴƴere yo Allah waɗanmo kala ɗo julɗo woni kanko andi ko huli yo Allah dandumo hen kala ɗo julɗo woni kanko andi caɗele ɗo o wondi yo Allah ittanmo yo Allah nannu kawral e galleji ɗi yo Allah nannu kawral e galleji ɗi yo Allah nannu kawral e galleji ɗi yo Allah mem ɓerɗe rewɓe ɗe ɓe ɗofto worɓe yo Allah mem ɓerɗe worɓe ɓe ɓe jurmo rewɓe yo Allah addu kawral e galleji he yo Allah ittanen luural e galleji barki annabi o sallllahu alayhi wa sallam yo Allah ittanen luural e galleji sibi hormo nduɗo lewru yo Allah ittan en luural e galleji yo Allah addu kawral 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 yo Allah ittanen caɗele ɗe gonduɗen kala neɗɗo to woni kanko andi caɗele ɗo jogi en ñaguima Allah yo Allah ittamo yo Allah ittanmo yo Allah ittan yo Allah ittanmo caɗele kala ɗo julɗo woni ko kañum tan andi caɗele ɗo woni sibi hormo nduɗo lewru sibi hormo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sibi hormo fatiha e sirru fatiha yo Allah ittanen caɗele gonɗen alhamdulillah barke annabi sallallahu alayhi wa sallam noon seydi Sarr mi duwani ma yo Allah hokke sago ma yo Allah wurne ko juuti machallah amin yo Allah waɗane e ɓesgu e barke alhamdulillah yo Allah sellina alhamdulillah yo Allah duusire gilli muɗum amin barke annabi sallallahu alayhi wa sallam weltima mi salmini bandiraɓe foof ko ɗo kanda tan yewtere men so hawri e welede Allah ha janggo jokken golle ɗum noon Seydi Sarr ko musidɗo ma guiɗo ma sehil ma funere ma Khalid Abdoullahi Sy yo Allah hokken hawde e janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah tagi tago o ɓurne daha taga ka honoma so ɓernde lamde duwima ɓernde lamde wi amina Allah jaboto o duwaw sikki ala hen kala keɗiɗo weltori naftori wi amina Allah koko jaabi kono kadi o duwaw moni kala yo tinno mo tikkodiri mo tikkodiri o tikkita beele Allah ne jabanomo o duwaw moni kala yo tinno ñammina hono muɗum beele Allah ene jabano ɗum o duwaw saabu o duwaw ko ene fof ndendimo de an keɗiɗo sa yiiɗi naftorade duwaw o so mo tikkanɗa walon mo gonɗa haasidi mum walon mo bonnanta walon payde bonde mo jahanta acci ya heeƴe o duwaw ya rabbi ya rahman saɗa jogui aɗa wawi ɗa hattani nafde naf Allah heññuma e o duwaw moni kala yo naf goɗɗo o moni kala yo jaw wonde escalier goɗɗo o ngabbay mum beele heɓa gurdam moƴƴam moni kala yo jaab uddide demal udditana demal goɗɗo faade ɓamtare beele heeƴa e oɗo duwaw ya rabbi ya rahman a jarama Seydi Sy min beltima no fewi yo duwaw waji men enen kala wonan men nafoore e ɓamtare ya jende kala eɗen jaaha to Mauritanie eɗen tawya toon ceerno Ibrahima Saydou Kane ko mesalal ñootowal baɗɗo fayida hamme Ibrahima Sall min calminima ceerno Boubacara Gaye min calmini Ansaru Dine kala kono kadi en calmini sohna Aminata Guissé hande o taweteɗo to Mauritanie rewɓe Mauritanie naɓe on keeɓi debbo gando noon joom fayidagal so wonko ngakki on gila cellal ɓalli mon ha tenti gueɗe rewɓe jokkodire sohna Aminata Guissé ma on keɓen kollaɓi mamin dokkoymo tonggode mon so haaji jomiraɗo o beele mbawon jokkodirde hande o Allah ne addimo toon ko toon wo hoorata ndu lewru ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ene dusodiray ɓinene mum Haali Abdoullahi Sy ceerno Khalidou ko nonne kadi ceerno Ousmane Ly Gourbiya Nabi to kaɓirde to ko Saydou Abouba ketki malaki jam ha janggo so Allah jaaɓi kala fo moroka
Por al cole se pure, por